weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgol to belendendi to ganki to wuro djibi alpha to tulde baali to seyena wuro moolo to seyena gabaɓi to wajjo bosoyaɓe ko on takkusana to wajjo bosoyaɓe to gurjuma to sinthiane gurjuma to dara salam ko o takkusan juula ha to galle ceerno amad nene to kayheɗi ha to galle ceerno amad tijane alpha mama siley ba to kayheɗi galle makko mo janna ha to galle makko sama sa to kilinkara e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie autorité ji régional des Brakna ɓe pecciri tonuji jeetati e ndera yoga e guure tawateɗe ndera régi he tawi ko guure tawateɗe e yolayru to leydi Mauritanie ha joni Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo genɗi ɗi ne ƴetti lana muma ndiwa ko o yaɓani to nokku biteɗo Kazan ene tawi toon to leydi Russie nawimo toon ko tawtoriyede 16e sommet ko fate catala bitengal brise leydi Sénégal juuɗe juge d'instruction pour la judiciaire financier namdima tigui yo dendagal compte bancaire uji on biteɗo Lat Dioba wondude autoji muɗum e galleji mum compte bancaire makko yo waɗe bloqué autoji makko tigui e galleji makko yo mbaɗe saisi kabaruji men to leydi Mali fama forces armées malienne ɓe kolliri tigui wonde ɓe mari seɓɓitiɓe hewɓe ɓe duppiniɓe kadi matériel jonde to nokku biteɗo Dina Diafatana kedde Afrique ma en ketto cimtol musidɗo men Alassane Oumar Mbocco kabaruji men joolam jaɓeri ma en jaato guerre hakkude Liban e Israël jehen ha toon to leydi Turquie bisimilla moon e kerki hotodirte joni joni piren pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare tv ceerno Djiby Sy ko gandu bindi laabaɗo leɗɗe jaadindu ɓalwal e danwal kala ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto ne safra fodde 13 rafi fannu ɗiɗaɓo one safra fodde 19 rafi fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri suuna omo safra fodde 100 rafi ceerno Djiby Sy ne yawrat ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe e leecce kala e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirna ƴetta ɗum joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu komalaɗo woni so yannama ka miskino safruma ha mbiya wengtawa hay mbuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy Allah luɓi ɗum gandal rafiji kewɗi comiɗe e nder ɓandu neɗɗo ɗo reedu mum fonno sekede yaltine o rokkuma leɗɗe rafiji ɗi jalta ha laaɓa taw reeduma sekaka ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawe toon to wuuro wiyetego Hammadi Hunare nder leydi Sénégal galle musidɗo makko ene wiya Samba Madani Talla ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum jiɗɗo jokkodirde e makko to leydi Mauritanie to leydi Sénégal kala numéro makko WhatsApp ko 47 22 80 84 so tawi ko tawateɓe to leydi Sénégal ceerno Djiby Sy numéro makko weev ko numéro Orange Money ko 78 128 35 95 wonande yiɗɓe waɗinede listihara leydi Mauritanie ko ujunere oguya so tawi ko leydi Sénégal dendagal leyɗele ñamoje franc CFA kala ceerno Djiby Sy waɗirta listihara ko 2000 franc CFA ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu ko malaɗo wune ceerno Djiby Sy ene andina kilineɓe mum wonde base makko taka haydine golla base makko tonnako cokkati leegal ne tekka ene tawi ɗon min jokkono wiye Alassane Sy numéro mum mbatta ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu ceerno Djiby Sy ko malaɗo woni mbadden dando faade makko gorel te ko aadi yanke mo
firtata aadi e jayde weltare tv gorelte ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorelte ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorelte ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo toƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorelte ene humta on haaju gorelte noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorelte an toƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorelte ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoullahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorelte kawis ɓolo e muɗuma kettude kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe ɗen gone alarba nogas tati lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawan yiide en to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah ko adi habaruji men ɗemgal pulaar noon dow inde Sara Abdoulaye Sara gorko mo ndulumaji demɓe funeɓe dendagal délégation ɗoftanoɓe mo toon Nouadhibou minen kala emin denta emin jetta emin jarna dendagal Nouadhibou naɓe ha tengti noon kadi e fedde ɓamtare pulaar catal Nouadhibou e bismago bismuno toon e jaɓɓugal e teddugal teddiniɓe toon ko noon kadi emin jetta emin jarna dendagal galle jatigue men kala hono galle député so e joom suudu mum e dendagal ɓesgu galle o kala e teddugal e jaɓɓugal ɓe jaɓɓini min toon emin mbiya kadi dendagal Nouadhibou naɓe nde ɓeydoto wattude hakkillaji men e tigui e ndeɗo fedde witende fedde ɓamtare pulaar ha tengti noon e oɗo saaha joni galle moɓe ummini toon taw ko yiddemade o nokku taw ko nokku to sukaɓe men jangguinte ɗemgal men pulaar ɗon mbawata kadi jangguinede hen karalle kewje no fewi ɗum noon enen mbiya tan dendagal Nouadhibou naɓe ne battata hakkille mumen e fedde ɓamtare pulaar catal Nouadhibou dow hoorejo fedde nde noon en jetti en jarni dendagal kayit tawateɓe e fedde nde e dilloɓe hen kala en duttiɓe kadi teddugal habaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie autorité ji régional des régions de Brakna ɓe pecciri toon tonuji jeetati guura faade e fodde temedde ɗiɗi foyre woni famille aji tawi ko jeeyaɓe e nder guure jeeɗiɗi tawateɗe e nder ɗiɗo commune aji woni commune Mombagna commune Bo Babaɓe ha to Darel Barka kala tawi kadi ko guure jooliɗe ɗin commune aji noon ko tawi koye guure jooliɗe e nder ɗiɗon nokkuji cérémonie noon peccirgol guura ka wonno ko
gila ñande altine ɓennuɗo hono gouverneur de région de Brakna hono biteɗo Mohamed Oula Saleh ka holliri tigi wonde laamu ngu nana dari kayno dole mum ponno ngam kay faabade ngam dole mum fonno faabade kay ɓesguji muɗum tawateɓe lappula pallula dande maayo tawi kadi ko nokkuji tawateɗi oɗo saaha joni e yolayri o holliri tigi e nder falde Brakna kay fodde kay o nder falde Brakna fodde kay ɓe dokkiri toon koɓe dokkiri toon kay koɗa fodde kay ɓe kolliri toon wonde wodi hewɓe dokkirama toon koɗande hewɓe kay dokkirama toon tawi ko koɗande tawi hewɓe noon ko jayanoɓe e yolayru mbawi hebde koɗande kese to toon to babaɓe toon ko famille aji nogas dokkama toon koɗande mon tawi koto darel baraka fodde capanɗe joyyi famille kañumenne mbawi hebde toon koɗande ɗe laamu ngo waɗi oɗo saaha joni tawi koɓe ndiyam walla ilam itti e nder galleji mumen walla ɓe koɗande mumen keeli e nder ɗiɗon nokkuji holliri kadi wonde haalisaji kewɗi peccirama toon matériel cuisine aji kadi dokkirama toon ko wayno leece e tigui e tillisaji e gueɗe kewɗe holliri mbawi tigui rokkire toon tawi ko laamu ngu gam yidde faabade ɓesgu mum tawateɓe e yolayru région de Brakna noon addi toon hono tigui ardiɓe région de Brakna kañumenne gaddi toon bildo machine biteɗo mo hinde bilo désert gam wadde kay ko fati diguette mawɗo no fewi on diguette noon ko diguette de protection woni tigui no annama tigui jowre leydi mawde no fewi no annama ɓalal ni beɗen faddo kay heeɗa hakkude di guure ɗe hakkude muɗum e banggueji to ilama uratto ɓe kolliri kadi wonde région de Brakna ɓe gaddiri toon kadi motoji pompuji nayyi taw ko molanteɗi Allah ciibotoɗi kay ndiyam tawateɗi e nder golleji e nder nokkuji kala wawde egginde ɗiɗon dow egginde ndiyam e nder ɗiɗon nokkuji tawateɗi e yolayru ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen e on fannu keddoɗen ha joni lamda dawrugol wiyete ka tawassul noon ko en arabe so tawi ko français ko rassemblement national pour la réforme et le développement lamda ka noon nuldi délégation ngaji kewɗi towi e nder région de Brakna tarza ha to gorgol kala e to guiɗi maga kala ɗum noon ɓe kolli hado guiɗi maga ha to funnague e nder ha to hakkude nder leydi ndi kala yo kay yoɓe jaa yoɓe jaa kay ɓe mbaɗoya toon visite aji mabɓe tawtoyet keto visite aji mabɓe noon e ɗina nokkuji kewɗi tawteɗi oɗo saaha joni e yolayru mission ngaji tati noon nuldama toon e ɗiɗo région ngaji woni to ɗuldama e nder ɗiɗo région ngaji ɗina région ngaji noon tawi kadi ɗiɗon région ngaji ɓe dawino ɓe toliri noon ɗiɗon délégation yaaɓe toon kadi ɓe garani juuɗe mehe ɓe gardi noon koɓe gardi e ballal addi délégation noon to gorgol e to guidimaga ko biteɗo député Yahya Oula Abou Bah wondude secrétaire national pour le sud biteɗo Abdallah Camara e wondude fédération de guidimaga e de gorgol ha joni ko leydi Mauritanie kettoɗen hono no mbiruɗen gardini kabaruji men Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo guendi Mauritanie o ƴetti lana makko ndiwoka ñande aljamma altine ene wiyata talata hankino gasi ɗiɗi lewru octobre 2024 o yaɓini toon to wuuro witengo Kazan noon tawi e nder région e nder leydi Russie nayimo to noon ko tawtoriyede sommet battowo sappo e jeegoɓi walla lawol woni 16e sommet moɓe mbiyata brisk on sommet noon ko hande nogasi wonno tigui ko hanki nogasi ɗiɗi e hande nogasi tati lewru octobre siftinde on noon kanko Mohamed Cheikh El Ghazouani kanko kadi woni hoorejo fedde union africaine e jillugu ɗon o yahani goto mo yaade c'était timmuɗo e nder ɓen ɓe o yaadi tawe hen nani wula choroga kañum woni ministre chargé du cabinet du président de la république wondude daman wula hamera on ko ambassadeur joɗiniɗo leydi Mauritanie toon to leydi Russie wondude Sidi Wula Moulaye Zeyna on ko conseiller à la présidence de la république wondude Hassana Wula Ahmed on ko directeur général du protocole d'état ene tawtorno jonde ɗe noon hono secrétaire général de l'ONU biteɗo Antonio Guterres ene ɗamina tigui ma tawtore jonde nde kono kadi hoorejo leydi Chine hono Xi Jinping wondude hoorejo leydi Turquie Recep Tayyip Erdogan ɓeɗo kala ne ɗamina ma mbaw tawtorede batu ngu so tawi noon ko Lula da Silva on ko hoorejo leydi Brésil hollirin tigui ko garowo tawtorena nguɗana batu kono haaju goɗɗo kañiraɗo wawi tigui haddemo wawde arde kono noon ene teska mo waw tawtorede batu ngu taw ko para visioconférence ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen la première dame woni joom suudu hoorejo leydi Mauritanie waɗi lancement programme d'intégration scolaire 2024-2025 woni programme kay yidde wallude sukaɓe miskineɓe noon artiri kay taw ko woppuɓe jangde
walla ɓe keɓani winditade nargol école aji taw ko ɗeɗo hitande année 2024 2025 ha mbawa tigui wawde tawtoyde ɓeɗon sukaɓe janggoyoɓe école aji ko sukaɓe noona ɓurɓe miskinede teskama ko ɓen tigui woni ɓe o walli kanko Mariam Vadela da joom suudu hoorejo leddi Mohamed Cheikh El Ghazouani o hollori tigui kanko premiére dame o wonde kay fandare mabɓe ko ujunere temedde nayyi capanɗe nayyi e nayyi ujunere temedde nayyi capanɗe nayyi e goho suka taw ko yaltuɓe école winditinoɓe kay rawane teskaɓe hitande hikka nde mbawani tigui notitade ɗiɗon école aji tawi tigui ko basal walla caɗele haaɗi jinnaɓe mumen nelduɗe ɓen sukaɓe nder ɗiɗon école aji o holliri tigui yidde makko kay ko darde kay laamu ngu darde fandare foof wawi wadde ha ɓen sukaɓe mbawa ruttade toon to école aji mbawa janggude hano hannirta ni o holliri noon wonde kay kala suka kay ɗaccaɗo ɓeɗon sukaɓe kay fotɓe ɗaccina yatoyde école aji so tawi goppama ene nguubo e beddaji ɗum ɗon ko danger mawɗo no fewi wonande kay ɓesgu leydi ndi ɗum noon waɗi erago faade dendagal jinnaɓe faade laamu ngu kala nde wallata kay ɓeɗon miskineɓe ha sukaɓe mumen kala mbawa winditade école aji mbawa heɓorde jangde mumen hano hannirta ni yimɓe hewɓe noon yimɓe laamu hewɓe noon mbawi tigui notitade tigui oɗon cérémonie tawa lancement mum ko kanko premiére dame waɗi ɗum ene taw ene teska kadi hono président du patronat leydi Mauritanie wawi tawtorede oɗon cérémonie ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen koninkoɓe halfinaɓe nden kay kisal maaje kaɗeɗe leydi Maroc ɓe kolliri tigui wonde ɓe teeɓima ɓe jiiti laana talata hanki o tawi ko bateau umminoɗo to leydi Mauritanie on guelɗon laanel noon ko tokosel ene jolni fodde capanɗe tato e jeetato neɗɗo yinnoɓe wadde ɗanne suuɗeru tawi ɓen foof ko Afrique de l'Ouest naɓe ɓe kolliri noon e nder ɓen capanɗe tato e jeetato ene tawe hen debbo goto hodude cukalel tokosel woni minera ene tawe e ɓen wannoɓe yidde ɗeɗon ɗanne suuɗayru ɓe testima noon ɓe jiita tigui ko temedere capanɗe jeeɗiɗi kilométre to banggue worgo ɓaaƴo hirnague Dakhla to banggue ko guila noon sappo e nayyi lewru octobre ɗo gonɗe no lanaka ummoto toon to leydi Mauritanie ɓe tinna noon ɓe tiɗino noon koto nokku biteɗo Île des Canaries toon tawe to leydi Espagne nden noon ɓe nangui lanaka ɓe dokki tigui nde ɓe nangui lanaka noon ɓe yiiɗi tigui ko addude balle mabɓe ko fati e guura e jaram ko fati e safruji kala fabade kay ɓen ɗon wonnoɓe guelɗon laanel ko adi kay koɓe gaddaɓe haate kaggulaɗe to kaggulaɗe woni port mo Dakhla ɓe batti ɓe juuɗe gendarmerie royal ɓe Dakhla ɓen gendarmeɓe noon toppitto kay alhaali ɓeɗon clandestin so tawi nawtete haata frontiére e juuɗe koyeji men walla so tawi battete e juuɗe consul représentant ji e leyɗele mumen ha joni habaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paadena Lat Diop kañum woni directeur général ONAS ko ancien ministre des sports e saaha laamu Macky Sall oɗo saaha kala tawteɗo e ɓiɗiɗo e juuɗe justice baɗaɗo kay waɗano tigui mandat de dépôt ko guila nogas jeegom lewru septembre tawi o tuuma ko borjingol e dirkingol haalis kewɗo no fewi ko tuuma koyne qime ha milliard uji jeetati woni 8 milliards taw ko France CFA juge d'instruction du pôle judiciaire financier rokki yamiro noon yo compte bancaire makko kay yo waɗe bloqué yo udde hay mbuɗo wawata sortede hen juge o haaɗani ɗon saabu namdima kay dendagal autoji makko tawi ko ɓuuri hewde ɗiɗon autoji tawte tigui gonde inde makko tawte koye juuɗe famille makko e kureji makko ɗin autoji kala nde mbaɗete saisi galle makko principal woni tigui résidence makko to woodi principal wondude dendagal galleji tina ko kanko jeeyi e boy woni terrain ngaji kala ɗe anda kanko jeeyi yo waɗe saisi kay ha diwa oɗo saaha guila noon ɗum noon mo holliri tigui ko avocat ji makko noon guila kay nani on kabaru mo holliri tigui ɗan daari kañumen dole mumen ponno beele kay yaltindemo kanko Lat Diop e oɗo kaso mo tawte oɗo saaha joni ko leydi Sénégal kedene ancien ministre Alioune Sarr kañum woni maire mo Notto Diobos o wiyanoma teeɓa ko dadiɓe noon ɓe section de recherche ɓe Thiès kañumen nanggunomo o nawano tigui ko o nawama yesso juge deuxiéme cabinet mo tribunal o wonino noon ministre du commerce o wonino kadi ministre du tourisme et des sports et du transport aérien e saaha kay laamu Macky Sall o tuma noon ko wadde escroquerie financiére woni tigui funtude yimɓe o ñamata ɗumen haalisaji kewɗi no fewi tawi kadi o fotanoɓe komo rokkaɓe booɓe woni terrain ngaji kay nokkuji poɗɗi mahede ko ɗum tigui o teɓira waɗi noon hewɓe e nder waɗi noon hollirama tigui hollirama noon nder
joddata to bureau ji juge to wawi joddade kay e jomma ɓeɗon jomma haalisaji ñamnoɓe o ñamanno haalisaji omo fotanno ɗumen boowe wawi tigui waddude e mumen jewte holliri tigui mo wawde tudde dendagal haalisaji men beele mo wasa nadde e nder kaso ha joni ko leydi Sénégal keɗen ne hewɓe kay mbannoɗo sakal hakkillaji men mbattuno hakkillaji men koye télévision ngaji ɗi leydi Sénégal ɗaminade kay hande kay on biteɗo Ousmane Sonko tawi ko gardiɗo landa Pastef e oɗo biteɗo Amadou Ba gonnoɗo premier ministre mo leydi Sénégal tawi ko lundiyanke ɓe ɗaminno tigui waddude face à face télévision ɓe kala kay ko fati e dawrugol ko fati e gonka leydi ndi mane foof haala yiyande mum ɗo yirini ɗamini kadi jogorade leydi ndi kono noon de oɗon face à face hollirama tigui ɗum ɗon wonti koyɗol mumo walla mbiyen wonti ƴiwande sayde hono no holliri kay hono no holliri hoore citala bitegal CNRA woni conseil national de régulation biteɗo Mamadou Oumar Diagne o holliri tigui wonde oɗon débat kay hayti waɗede walla haysomo waɗa kay wona joni ɗum waɗede ko caggal sumgoji hoore sumgoji sarɗiji tijjari ñande sappo e jeeɗiɗi lewru novembre 2024 ha joni habaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni keɗoɗen jen ha to falde Kédougou ñande jamma nogas goho ene wiyata nogas ɗiɗi lewru octobre gonɗen ɗum gendarmerie taw ko brigade territorial ɓe tawateɓe to nokku biteɗo koson to e ballal kay walla tigui tawi ballodiri e dadiɓe ɓe hinde garsi de ɓe jiiti sanga ɓe jiiti ɓe pirti réseau mawɗo no fewi tawi tigui ko waɗa boniɓe ko sanga 2 heures du matin noon dadiɓe kay wonɓe lesa jimani guellay so wonɓe lesa jimani guellay so jiitiɓe tigui teeɓiɓe ko fodde noon ko fedde sagataɓe joyo tawi ko wuyɓe ɓe hinde braqueur uji ɓe tawrama noon ɓe jogui pistolet ji ɗiɗi wondude chargeur uji garni wondude cartouche ɗiɗi ɗi cartouche ɗiɗi wondude cartouche jeenayyi ɗi 9 mm wondude nogas nayyi morlel drogue dadiɓe ɓe noon ina jokki kay golle mumen ittude kay dendagal ñonkoto e dendagal casiyagal e guykaji kala e nder oɗon ndeɗon falde ha joni ko leydi Sénégal keɗonen yo layru hulɓiniɗu ne tawe ene jokki kay ha joni e nder falde Matam nduna yo layru noon fuɗɗima tigui nduna yo layru noon yo wima fittandu neɗɗo goto toon to Dondu yo bima fittade neɗɗo goto to tondu ko sagata gorko noon mo duuɓi nogas e tati mo duuɓi nogas tati jinnoɗo kay taccude maayo ngo tawi o wonno koye lanel makko tokosel ko bempeƴƴe noon wondude yiileɗo wondude tigui e yiryirino kañumen tigui jandini lan kippi lanel nguel ha o yooli hen o wasi hen fittadu makko ko yimɓe wuuro ngo noon kañumen tigui gawi jiiti goski ƴentini ɓe batti goski e juute sapeur pompier en ko kanko noon watti neɗɗo ɗiɗaɓo kay basɗo fittade mum e nder région de Matam kay e yolayru he saabu idi wasde hen fittade mum ko cukalel dewel tokosela guel duuɓi jeenayyi guel wasno fittade mum ko toona to Matam eɗen mbi tan nde Allah yurmotoɓe yafoɓe nde Allah lomtina allahumma amina ha joni habaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni keɗoɗen sagataɓe tato wonnoɓe kay e dow moto men wonnoɓe e dow moto goto kamɓe tato kay koye dow moto goto ɓe gonno ɓe gaari haaɓe birti debbo goto ɓe bifti sac muɗum ame on debbo kadi ko debbo koriɗo walla mbiyen ko debbo cowiɗo debbo o woni wullude ɗon ko ɗon tigui joom moto goto jibittinoɗo ɗon ko ɗon tigui teeri wonnoɓe dow moto ɓe o teriɓe ko juuti o feeri moto o ɗon ferimama ɓe jaari tata wonnoɓe hen goto wasi fittani mum keddiɗo hen barmande musde no fewi ene tawi tigui to hôpital général Idrissa Pouye mo ganga yoftata ɓoɗon koko fortilaji ne naati soyde koko ronki yitede jiilaw cattuka ene waɗa e makko e oɗo saaha joni noon enquête police mo arrondissement point E udditi hen enquête muɗum ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar sennummima to leydi Sénégal faaden koto leydi Mali dadiɓe leydi Mali ɓe hinde fama woni forces armées malienne ɓe kolliri tigui e darde mabɓe kay e darde mabɓe rende leydi ndi no didonno e habtade kay dendagal seɓɓitiɓe to mbawi wonde e wat boniɓe to mbawi wonde nder leydi he kala ɓe kolliri noon koye ndina mbadi noon ɓe duuɗima janggo seɓɓitiɓe yinno wadde kay
jinnoɓe wadde mabɓe to nokku biteɗo dina jafata ko wuuro tawtengo 50 kilométre to banggue wargo ɓaƴo funnague wuuro witego bambara mawde e nder cercle mo Gouma hara wusa e nder région de Tombouctou ko addiɓe pelle ɗiɗi noon pelle ceɓɓitiɗe noon ɓe zone biteɗo zone crayon eɓe zone bambara mawde dokkodirno tigui aadi e nder luuma goto walla mbiyan ɓe dokkodirno aadi kay e nder luuma to nokku biteɗo dina jamfa dina jafata ko toon ɓe dokkodirno luuma gam yidde ƴettude population ɓe mbaɗa ɗumen bouclier imeni tegen taw yimɓe hewɓe ene mbawi tawi ɗon ɓe mbawa wadde ñanguji mabɓe koye ɓen tigui ko ɓen tigui woni ɓe faama haaɗi wadde nguɗon jangu faama noon holiri wonde waari seɓɓitiɓe hewɓe no fewi duppaniɓe kadi motoji kewɗi no fewi ha joni koye on fannu keɗoɗen yen ha to falde mofti toon ko sagataɓe joguitiɓe ha teddi ɓe keftinaka mbaɗi ñangu mumen toon to moftiɓe gaari noon koye dow motoji mabɓe eɓe joguiti haaɓe teddi pétalaji nden noon eɓe pella ɓen sebbi ɓe pella kay eɓen dadiɓe tawatinoɓe to poste de contrôle nokku biteɗo ti ene tawe tigui yaltirde wuuro sévaré e nder région de mofti ɗum noon wonno ko guila aljuma sappo e jeetati lewru octobre 2024 no gonɗen du e nder ngun jangu noon yimɓe tato mbasi hen pittali men yimɓe ɗiɗo kadi mbarmi hen ha joni ko leydi Mali keɗoɗen bureau secondaire de douane wuuro douane nokku biteɗo Banankoro tawate e nder région de tawateno e nder cercle mo Kangaba ɓe koliri tigui e sahaɓe gonno koliri tigui e sahaɓe gonno e saaha tigui ɓe saaha mabɓe saahaɓe gonno kay ɓe kolliri e saahaɓe gonno e patrouille mabɓe ɓe mbawi ɓe teeɓima 75 moto wondude motoji ɗi hinde TVS wondude kaskeji kewɗi no fewi taw kaskeji ɗi sécurité e juuɗe trafiquant en tawi tigui ko yinnoɓe wappade poste de douane ɓe cordoya kay to maayo witego maayo Joliba ko ɗon tigui toon ɓe teeɓa e oɗo saaha joni matériel mabɓe kala wawi tetteden tawe juuɗe douane en ɗum wonno ko guila ñande sappo lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi habaruji men ɗemgal pulaar kedde Afrique alano mbatten sowona jabboɗen musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarandogo Alassane Oumar Mbodj a salminama a juurama en calmitima Ghalii Abuu Bah en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV habaruji men ɓuuri tewtude e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi hono Mali leydi Mali de ene wayno de armen noɓe o wawi kono wadde kadi taway ko lancement ko fatti kadi drone uji wonno ko jande altinare nogas goho lewru yarkomaa ujunnaje ɗiɗi nogas e nayyi ɓe mbawi kadi noon drone uji ɗi bedduno ɗi ɓe mbawi wona wadde kadi sukaɓe joyo taw ko civil en taw hen nayo ene wayno taw ko sukaɓe taw ko sukaɓe tokosɓe ɓe mbawi wono yoɓa toon hono pittali mumen e oɗo saha noon ha hande e dey ala koɓe arme o haalita haydara ɗum noon wonno ko toon to diwan ono Tombouctou ene wayno noon waɗi ni wono mettere ɗe yimɓe kala e noɓɓe ɓeɗo cankodini toon to Soudan ene wayno dey Soudan woni toon kañumne ko guerre bonna toon général Hamdan Dangolo ɓuuɗo andede Hameti kamɓene oɗo saaha koɓe dartinɗe kadi ono jayɗi ɗi toon to Tchad ene wayno dey tekkere ene suuka hakkude coalition mabɓe o mo laamu ngu fodde kay 250 tawata ko landa ɓen mbadduna e mabɓe ɗum ne ene wayno dey tawata ko MPS wawi koto bayinde ñande nogas e ɗiɗi lewru yorkoma ujunnaje ɗiɗi nogas e nayyi wiide noon hayso tawi yimɓe en jaɓani yaade kañum kanko jahowo cuɓgol taw ko saɗɗiyankoɓe mabɓe no fotata wonde ko nogas e jeenayyi lewru taw ko décembre ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi waɗi noon mettere no fewi e ɓeɗo wiide kamɓe wonnoɓe kadi taw koɗo moɓodiral ene wayno dey e oɗo saaha e kamɓe kamɓe mbiyaɗo ko ɗum janfa wonande gardiɗo kono leydi ndi nde tawno MPS ko landa babiraɗo wonno Idrissa taw kadi ko début ko landa mum bawɗo kadi jaggande junggo Mouhammad Idrissa wono début RDC Congo toon de ene waɗi ko troupaji alliance goɗi toon maayo Congo AFC kamɓe ko moɓodirannoɓe hakkude mabɓe e ɓen rebelle en 23 ɓe mbawi toon wadde toon kadi kono janguji kadi taw waɗi ko keesi toon to banggue rewo kewu ene wayno de ɓe mbaɗi toon taw waɗi ko
peɓodire musɗo en no feewi e ɗeɗon ɗiddawol gure taw ko mawɗo no feewi taw ko ɓurɗe kadi andede toon Ghalii Abou Bah ko ɗum ɗo jogoɗon ɗo mbanɗen e nder wayru ñettuɗon ha gasi ɗum noon ko ɗum ɗo woni ko juppaɗɗen renda ko ɗum noon wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji ko Sandow yo jaam jogomi jogomo Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi jeyde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ene yettuma e darde ma e softede maɗa e kay e ɗeɗo balɗe foof ɗe daariɗa gam anje jayde nde yeewe caggal kay nde gonɗen e ɗanngal meɗen toon wadimo habaruji men ɗemngal pulaar habaruji men jolam jaɓeri ko ɗon tigui koto leydi Liban puɗorɗen Israël ne jokki tigui torlude e bombardude leydi Liban no ɗiɗonno guila to banggueji kala ha e ndera Beyrouth lamorgo leydi ndi kala alarba hande no gas tati lewru octobre tan ujunnaji ɗiɗi no gas tati ko hande tigui ñalawma hande o cetala bitengal Hezbollah waɗi tigui confirmé woni ɓe tengtini ɓe gongdiri kabaru kay wargo biteɗo Hassema Safieddine ɗaɓininoɗo kay ko kañum jogorno wonde lomto Hassan Nasrallah gardinoɗo ceeɗa ardade cetala bitengal Hezbollah ko kanko wonno numéro 2 cetal ngal Israël noon guila tawi hanki ñalawma hanki o kañumen gam tengtini wonde ene jenana yoɓima fittadu makko e bombardement mum ɓe mbanno toon to banggue to Beyrouth ɗum noon ken wona joni jonte tati ɓe mbanno onon bombardement no secrétaire d' état américain kañumne tawi toon to Riyad wonde nder leydi Arabie Saoudite addimo to noon ko dogde koyɗe jaam gayi ƴewde no jaam e kisal artiri e nder oɗon sous région gonɗo goto noon e mawɓe Hamas Palestine kañumne tawi oɗo saaha joni ñalawma hande mo tawi to Moscou kañumne kanko no yeehi toon ko ƴeewoyde peeje kay no guerre o dartori hakkude Hamas hakkude muɗum e leydi Israël tuggi noon ko Israël ummini guerre mum kay toon to Liban faade joni ko famɗi kala ujunere temedde joyyi e capanɗe joyyi e yimɓe ɗiɗo mbarama toon to Liban tawi ko libanaɓe fodde temedde jeeɗiɗi ujunere neɗɗo kay ko catala bitegal feɗanji ceerno gotta ko windere bitede loni ko winditi kay taw ko dogɓe galleji men dogɓe région ngaji men e kuuri men kay woni ko wiyete déplacé koto leydi Turquie udditena habaruji men seɓɓitiɓe mbaɗi ñangu mumen sara Ankara noon ko wuuro manggo tawate ko leydi turque ɓe mbaɗi toon ñangu mabɓe noon ko siége ɓe tobɓuno noon ko siége d' industrie de défense ɓe tobɓuno ɓe mbaɗi hen yimɓe tato ɓe barmini sappo e nayo woɗɓe holi kadi hollilɓe wonde bila o wonti yimɓe nayo wasɓe hen pittali men sappo e nayo woɗɓe mbarmi hen waɗi kadi wat boniɓe ɗiɗo noon honnoɓe janguɓe kañumen pittali men ittama hen musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abou Bah to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah so tawi noon ko roɓino Afrique ko Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sara Ndogo musidɗo moon sehil moon Sara Ablaye Sarr ene yetta ene jarna dendagal noktion naɓe ha tengti dendagal Nouadhibou naɓe ha tengti noon e fedde ɓamtare pulaar bismillaɓe toon kay ko fati e ñalawma sappo e jeere jamma pinal moɓe jubbino toon e dendagal jabbugal e teddugal foof mbaɗɗon toon Allah yi golle moon ko Allah jogui jobdi yo yoɓ jobdi moƴƴiri musidɓe tedduɓe kasi ha laaɓi ceerra yo jaam Allah jogomi jogo on